بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عندنا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، عندنا بباب والقلارن نهال نافلاجه، عندنا شكتوري بقلارن هالا نافلاجه باو جمعاري جتبو بمن جون تفتري وتمني yewtan ko larani nafilaje beteɗe rawatib, nafilaje tokkotirande ɓe juule farilla. min jotta bo oɗo yewtana wuttudu woru hako larani nafilaje man, kanjum o wi bab istihbabi jali nawafili fi lbayt sawa'un arratiba wa gayruha. wi babu o liɗego waɗugo nafilaje fu ha sare, nafilaje ha sare, waɗaɗe ha sare ɓuran waɗugo nafilaje man ha julurde. fotan ɗe laati ɗum ratibije lattotoɗe tokkotiranɗe ɓe juule farilla, bana ɗiɗi ɓawo sura, ɗiɗi ɓawo mangariba, e non man bana shafa'i be witri, nden bana rak'atal fajiri, nder rawatib ɗum woni koye fotan kanjum kanje. non bo fotan tanamaje bana nafilaje ɗe solanta nafgo non ɗum mbiyata nawafil mutlaka, bana hande nafila balte warana ɗum ha julurde, e non hande bana ko nafata jemma ɗoman ɗo to julan ɗum ɓe ha aran jemma nden nafa ɗum ha nder julurde fuu ɗum ɗon luti ko laati giɗaɗum kam nafilaje kam fuu ngaɗe ha sare. والأمر بالتحول للنافلة من موضع الفريضة أو الفصل بينهما بكلام. أمره بو سنجان نافلة من دو بابل جولي فريلا وبو تفادو وتو جولي فريلا وتوي بو نافن ها جولور دمان نادم حداك نما كبورة دم نافكو ها ساري تو نافن ها جولور دمان بو من لما كو ها ساري من فو o nafan man ɗo boɗɗum o egga idde ko o nafa man kam o acca babal ngal o juuri farilla man kam o wursito, malla o egga ha babal gongal o fuɗɗa julgo nafila, malla bo o senda hakkunde man ɗo be wolde kadi to eggugo man ɗo teddanimo o bo foti o wolwa kam, o wolwa ko hollata o fistotiri be julde arande, o wolwa boliɗe goɗɗe e yaasi julde, bana sanugo goɗɗo, bana ƴamgo ɗum hunde ko nandata be majum, hidde ko ha o waddoya nafila, nden latto ɗum sendake hakkunde farilla be nafila man ɗo ni kadi. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا أيها الناس في بيوتكم فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. متفق عليه. وجبها صحابوجو زيد بن ثابت ألا يردمه النبي صلى الله عليه وسلم وي هي أنون يمبي نجولي هرشلاجمو ألا نجولي هاشودي مودو nden her cuuɗi moɗon man ɗo keɓa geɗal ha julde moɗon. ɓawɗon annabijo wi ɓurdan ɗum julde kam fuu ngal ko larani babal ha nde julete kam julgo ɓi adama ha sare mako, jula ha sare mako, sei to julde man ɗum farilla, amma kala juule lattiɗe nafilaje kam ɗum kam ko wiyete ɓuran ɗum kam e juule ha sare, enel farillaje bo kañum man ɗon juule ha julurde kadi. muttafaqun alayh. ɗum kam hadisol man ɗum nassi kadi, hadisol man namana mako labɗum tal, annabijo o ewnake ɓe juula ha calaje mum, o holli bo ko o nufoto man ɗo juula nafilaje ɗen, juula nafilaje kam ha calaje, o andini bo kanjum wiyete ɓurɗum ha wuttudu babal dininta julgo ha julurde, nden julurde kam luttana juule lattiɗe farilla, ɗum bo ko wiyete ɓurɗum, ko wiyete sunna, ko wiyete wajibi ha woɓɓe nder modiɓɓe. juule farilla man ɗe kam dole ɓe ngaɗe ha julurde be jam'are. muttafaqun alayh. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم لا تتخذوها قبورا. متفق عليه.
فجاء عبد الله بن عمر الذي يردم ببابرا وماك عمر فبها النبي صلى الله عليه وسلم النبي جوي غداني جولي مودون هرشلاجي مودون يعني غدي يوغا جولي مون كم هرشلاجي مودون mana ta wonani nafilaji mon man kam ɓe pat ha julurde non amma calaji man ɗo kanji man bo to ɗo kebday nafila man fuu bo eɗe keɓa goɗɗum ha nder nafila man kam goɗɗum nder nafila man kam waɗe ha nder calaji majum annabi jowi ta gartireɗe bana kawrije na julataki ha muɗum tina haɗi goɗɗo o jula ha kawrije o jula ha genale o jula ha gidan mutu annabi jowi calaji moɗon man bo ta gartire ɗum nokkumo julatake bana kawrije innama gaɗe jule mon goɗɗe kam tiɗe nafila man ɗo ha nder calaji majum muttafaqun alayh min bani kadi ɗo man bo ɗum umru bo annabijo umri yimɓe gaɗa pamarum yoga jule mum kam ha calaje ta warta nafila man fuu ha yasi sare e non man bo o haɗi bo o ñiddini accugo nafugo ha sare man ɗo ɓe wartirgo sare man bana ɗum gidan mutu bana ɗum kawrije bana ɗum nokkuje ɗe dina haɗi julgo ha muɗum man ase fotete ha hadisol man bo ase kawrije man kam julatake hamo kada ɗum jule ha dow kawrije babal ngal yimɓe andi kawrije ɗon ha mum bana ɗum gidan mutu yimɓe jula ha ɗon kanjum man ɗo ɗum kada ɗum waɗatake tafakun alayh وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قضى أحدكم صلاته في المسجد فلو يجعل لبيته نصيبا من صلاته فإن الله جائل في بيته من صلاته خيرا رواه مسلم فجاء ما جابر الذي يردمه والنبي صلى الله عليه وسلم وي تقوت من أتمني جول دماكو هاجولور دو وودنا ساري من بو كده waɗana saare geɗal her julde maako man nden kam ta o ukkida nafilaji maako fuu ha julurde amma nafilaji goɗɗe kam o luttana ɗum saare man annabijo wangini illa man koye ngam Allah ceniɗo waɗan her calaji man ɗo ngam sabida julgo ha maji man ɗo hayru ɗum saare nde juletede her muɗum dewal mangal ngal ukkete ha muɗum man ɗo annabijo alayhi salatu wassalam wi Allah waɗan ha sare man ɗo hayru ngam sabida ɗo jule ha mare nden hayru gaɗetenga man ɗo ɗan nabijo maɓɓi nga holli hayru non nden man kana hayru fu tammorte be majum tammorte baraka ha sare man ɗo e non tammorte denal ha sare man ɗo nden tammorte kuje ɗuɗɗingo julgo ha sare man yankinano Allah ha sare man ɗo ɗum accan batteji lattiɗi boɗɗi ha nder sare majum nden ɗum wodi botewol ngol nder hayru man ɗo ɓe mbi ɗum hayru kuɓga kam ka mbiɗen ɗo na nastan ha to margo barka margo hande faddode ha nder sare majum to batte boɗɗe ha yimɓe sare man nder hayru man fahin ɗo ɓe mbi bana yimɓe sare maɗa man to ɓe ɗon dara ɗo jula man ɗo ɗum hokkan julde man qima ha nafsuji maɓɓe tago goɗɗo kanko bana o baba sare mawnirajo malla kaza yi'ete o ɗo juula ha nder sare man ɗo wodi ko ɗum accata ha nafsuji laaroɓe nden kanjum man ɗo ɗum hayru ɗum waɗan ɓe mbowa julde man ɓe giɗa nde ɓe kormina nde sakko ma lattiɓe famarɓe ha nder maɓɓe laranɓe baaba kañum man warta juula hamma warta juula derɗiɓe goɗɗo warta juula nden kanjum man ɗo ɗum hollan ɓe qima julgo man ɗo noy foti ɗum kugal julɗo iga fajiri e non nder majum julgo ha nder sare man ɗo kanjum ɓurata daynidirgo be riya kanjum ɓurata daynidirgo be riya sakko ma to goɗɗo julan ha julurde man juule ɗe mbo waka bana o ɓurna ɓesdan ha dow nafilaji man ɗo ko wo waka walla o julan bana hande julde ɓalte en ko nandata be majum ɓe gi'an mo ko ɗum waɗan yake feere sayɗan haɓana yewtirgo nafsu mako be seyorago yimɓe ɗon daramo man ɗo haɓa fodgo mo yara ha nokkuriya e nden ɗum fu man ɗo to o juuloy ha sare kam o tammante kisdam ɓura to o juuli ha julurde e non man ɗo ɓiyadama to o juulan ha sare man ɗo o matanan ɗum belenga kanjum bo wodi belenga majum
woodi mbelenga majum ngam julgo ha saare man ɗo kadi bo waɗum taskanago dewal kesal woodi haaje imana ko kesal ɗo husa saare nden kadi bo cukle maako ɗe saare man ɗe o tawtata bo kadi bo o acca ɗe ɗe ndena o ferwana o nafa man ɗo kanjum man ɗo ɗum waɗan ha ɓernde fofturu ngam majum hani sababuji ɗi fu ɗon kadi amma bo hani nafilaji goɗɗe kam ko kan dokkete ha julurde noon kanje kam aslima ɗe ngaɗama ɗe dokke ha julurde bana rakatal fajir a wala no wadda goɗɗo afwan bana tahiyatul masjid bana hande beeteɗe sango julurde to goɗɗo o nasti julurde ta o jooɗo sina o nafa darɗe ɗiɗi ɗum nafila amma na dole sina ɗe ngaɗe ha julurde man ɗon bana hande nafugo hakkunde noddinaali ɗiɗi annabijo alayhi salatu wassalam umri nafugo hakkunde noddinaali ɗiɗi man bana kotinoɗen noddinago ɓe darnago wala da noddini hidde ko ha darna man ɗo goɗɗo naafa ɗum man bona dole ɗum waɗete ha nder julurde to e noon nafilaji goɗɗe bo lattoto iga shar'a man ma te shar'irama je ɗo ɗe ngaɗata ha saare bana julde idije julde sumaye julde lay haɗum nafilaji amma na ɗe ngaɗaka haɗe kuwe ha saare haɗe kuwete ha daldal peecingal nanon bo ha julurde majum e noon ko nandata be man bana salatul janaza julgo mayɗo en ko nandata be man bana salatul istisqa bana julde rokago iyende fo ɗum juule gaɗeteɗe yaasi saare non man bo bana juule goɗɗe bo giɗa ɗum ɓe mbiɗe juule ha julurde man bana hande alkaweje bana darago ramadan julgo alkaweje man mbiya kanje bo julgo ha julurde man ɗo ɓuran wodgo ɗum wartan ɗum shi'ar wartan ba ɗum wanginan silama man wanginan wuro fuu ɗum juula man ɗo diina yiɗan ɗum lafta ɗum wangaram no dewal ha nder lewru majum man bo julgo ha julurde man ɗo ɓuran wodgo dininta julgo ha saare ɗum kadi ngam man ani ko wiyete asli kam banni kadi baade kadi ɗum loroto bo ha yakeji goɗɗo o tawi to wi o julan ha saare man ha yakeji ɗuɗɗi fu nafilaji man patortomo imma ngam o hujjata saare man ɓawo silmin ko o dillan ɗo hidde ko ha o loroyo ha saare man ɗo ɗum ittake ha hakkilo mako Allah o hucan o comɗo kadi bo ha o loro o naafa man ɗo ɗum lattata ko koyɗum la shakka ɗo bo ndikka o naafa ha julurde man ndikka o naafa ha julurde man e noon yakeji goɗɗi bo waɗan to goɗɗo o sottake ha julurde man o hujjata saare man no sottake o dillan lumo mako dillan babal godngal nden ɗo man bo julgo ha saare man laatoto tedduɗum be mako ɗo man bo foti kadi o juula ha julurde man amma lutta kam o heɓa nafilaje ɗe o waɗata man nder nyalde mako be jemmare man kam goɗɗe man kam gona ha saare kadi ɓawo ɗon o waddi hadisol ragarewol عن عمر بن عطاء أن نافع بن جبير أرسله إلى السائب أخت نمر يسأله عن شيء رآه منه معاوية في الصلاة فقال نعم صليت معه الجمعة في المقصورة فلما سلم الإمام قمت في مقامي فصليت فلما دخل أرسل إلي فقال لا تعد لما فعلت إذا صليت الجمعة فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج رواه مسلم وجبها كركو عمر بن عطاء ويودي تابعي جبيت نافع بن جبير نلمها السائب ابن أخت نمر kadi bo taabi'ijo goɗɗo o ɗo ƴama mo her hunde nde o yiɗum ha Muawiya gal ko larani julde nden ragarejo o beeteɗo sa'ib man ɗo o yeɗiɗi be Muawiya o andanɗo Muawiya e nden arduɗo man beeteɗo Nafi kanko man o nulama tani o waɗi nelaɗo maako yaha ha sa'ib man ɗo ƴama mo ko o yi ha Muawiya gal ko larani julde ko andani Muawiya gal ko larani julde on man wi hani beeteɗo sa'ib man ɗo o wi mi juldi be Muawiya man ɗo jum'are nyandere feere ha Maksura e nden nde Muawiya man o silmini cottimi babal am man ɗo
قمت في مقامي فصليت أمي مهان جولمي جمعة من دوني نافمي kadi nde Muawiya man nasti dow am ɗo o neli dow am o wi'atanmi ta lorana ko gaɗɗa ɗo ta metu waɗgo ɗum to a juuli jum'are kam ta hawtunde be julde wonde wiyetende nafila ɓawo jum'are man ɗo sey to a wolwi malla bo a wurtake sey to a wolwi malla bo a wurtake min o wi Muawiya man ɗon nasiyani mo nasiya ka wimo mi laari ko gaɗɗa a juuli jum'are e ɓawo man bo a ummake ha babal man ɗon kadi bo a naafi Muawiya wimo ta waɗ bannon to a juuli jum'are man kam ta sonde be julde wonde a timmini jum'are man ni kadi bo ummoɗa her babal man ɗon juula julde wonde ta waɗ non sey to a wolwi sina bolwa boliɗe goɗɗe pistotirande be julde malla bo gurtoɗa kadi gurtoɗa ha nokkure man dilla ha nokkure wonde malla dilla saare annabijo sa sallama umri min banni Muawiya man hollimo ɗo kam na ɗum rayu mum walla faamu mum innama ɗum hunde nde o nani ha annabijo sallllahu alaihi wa sallam annabijo on umri ɓe kamɓe sahabo'en ɓe gaɗa bannon o umri min ta min jokka julde be julde min julde farilla be julde nafila sey to min bolwi malla bo min gurtake rawahu Muslim min kadi ɗo ɗum hadiswol ngol jawmi deftere o waddi ɗo ngam ngol timmina unwan nga o wadduno man o hollino kadi e non man e umrugo to goɗɗo o juuli ta o juula ha babal man nafila sey to o sottake malla bo o wolwi nden hani kadi ɓi adama o waɗa bannon juuli farilla man kam to o naafan o imma o sotto malla bo o wolwa ha babal man o fuɗɗa naafugo man ɗo nden ɗum man ɗo wi'ama ɗum waɗama ngam ɗum sendidira hakkunde julde farilla be nafila man ɗo ta yikke ɗum hunde hawtude hani goɗɗo o juuli zura kadi bo neɓay sama o ummake ha babal man o naafi ɗiɗi ɗo ta ɗum wartira ba juula man darɗe jeego mari ba zura man ɗo darɗe jeego o juuli isha'i neɓay sama o ummake o juuli safa'i be witri ta ɗum waɗa ha faamuji isha'i man ɗo bana darɗe jeeɗiɗi mari amma sottago mako dilla ha babal gongal walla wolwugo mako ko fistotirta be julde ɗo laɓɓinan kadi e nden ɗo kam julde wonde kadi bo na ɗum julde arande to e wi'ama bo mas'ala sottago man ɗo giɗa ɗum ɓi adama o limlimna babe ɗe o juulata man o juula babe feere feere babe ɗe o rewata man ɗon babe man ɗo ɗe ceedu to nyalade darngal o juuli farilla o heɓi seedam ko gonɗo o dilli nokkure wonde bo nokkure man be hoore man bo seedantomo dewal nden ɗum latto nokkuje ɗe o rewi man ɗo ɗuɗɗe kadi khairu man latto ɓuranno wongo to wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in